alelna deftere woni ƴeewa ko janguen tumani ko qul ya ayyuhal kafirun la abudu la abudu ma tabidun qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma tabidun assalamu alaikum ka kali an baba kan kaldan que ça soit la première fois et la dernière fois cubalo ne are galle ada darno mara halno mo hala yidde hol cubalo be ada cubalo mo kalnan mami sehil jom suudam sehil jeynaba anani cubalo fotani arde do mo darno moy demal galle o mo wiya mo yidi mo ko min manko da respect wona cubalo konko mi yidi wona gongo suk wona gongo mi mami ay sara boni tawi ka bondonidi yaaje goddum kolluda dum wona min wona kaliru am wat men respecté haalde makko na fota mo de respecté na fota kam tawde ma jangina mo quran alquran ado hala cubal parce que wona an kaldan ko kanko kaldan kanko wari dum o mandi ko wadi ko te kaliru gorko yo won gentleman an lijita gede gorko wallahi an gede suko an gede de bota lijita suyiri so cubala wayno foti wade o wadamo dohan kala nde watti mo dohan non mamin nan so natiro won mo dohan dum para ko an jey galle o mala min nan ko dum para c'est moi ko galle mi jeydo ko dum tan nañu ko gallam kala ko belam wada do anani galle kawam kala an ba mada waru uddudu hunu mako ay kaw neɗɗo so hersima anda aɗa hersi ɗum anani mi haaldani ma ko baba kaldan hay min ko kawam jabontumi ko kawam ta haalde o jabono kam an baba mada wa uddude nu woynu e moƴƴi uddenan woynu nu wona ko demgal jeeyata kam anani aɗa andi kam très bien sa somi haali a jaabima par ce que kaw koko jooɗi ɗo saye yo nattuɗo tan ñande wonde hottaw men emin jangga alquran karim aɗa addana men ɗo ɗi haalaji kam woni ñande wonde woto cubballa arɗo ne ƴeewol joom suuɗam omo haalno mo haala min cubbalo kam kadda ɗum galle o bom cubbalo kam kadda ɗum galle o kaali mbiyano mbimo goɗatte e moƴƴi wala honon mbiro haltimi taƴa ko boni mora faɗa ha cubbalo natta ɗo kalɗa e makko ɗum paranmi baba cubbalo o ɗon natta galle o mandu gale oɗo worɓe nan ɗo wona honon tan goni ɗo worɓe kaali wanda taw anji gallo e moƴƴi kaali an goraguma wona min gollata goraguma hollu ɗum jeynaba goraguma hollu ɗum jeynaba eyyi wona reedu wona avorte wallahi wala suko eyyi o wona reedu o waɗani avorté hollu gorago ma jeenaba wona min kollata gorago ma morma an sa joguinomo fulla taw debbo ma nen wallahi taw on ubiralo ni awa sukat an bab an gila mbaɗɗa escale o uli ayi hal kafirun gila puɗɗiɗen ha hande a ronki ɓennuɗo uli ayi hal kafirun te nde resimare allah wi kala mo wawa ɗum ko naafi a so ñangi hen eɗen jooɗo yonkene ñaggara so ñangi hen eɗen jooɗo yonkene wona suko wona gonga anani an ko mbatta e cubbalo moyima yawat dohan cubbalo ka kaɗɗon gallo tan woni dewangal wimo hoto artuɗo an wimo hoto are gallo an hay cubbalo wima no yinma wima yiiɗamo pour ɗum ndami rokkatama made yan cubbalo ko ɓornoto ko ɗum kay ñimi ko ɓornoto ko min kam yiɗani ɓornoto suk an poɗɗa yidde ko uliya hal kafirun wat feere mbawa uliya hal kafirun uliya hal uliya hal kafirun han uliya nin ɓob uliya ayyuhal kafirun la abud Ay, mi natta joni. Ha joni, Fatma do. Ay. Hey, arandi. Ça va? De parla de wañ. Ko dom junno yewtide ma. Ko jam. Bo, ko jam. A majjani. Mi wona celludo no feewi. pour affaire wañi yagal ngal yinno jewtiden hen deal hey affaire wañi o ko jam dum kay namni mami nak ko jam wala wana jam hey wonno jettirta tan ko jam wonat alhamdulillah ko jam tan alhamdulillah yinno non wade mi sellani ko fate batte waño ko bala ada wadan kam régime alimentaire humpaka gila ngani mi wona celludo do jongo hey tagi non
pour mbimi yen jewtid hen ko ni mus bele ma wadnam régime alimentaire ay bayba gila garɗa ɗo a sellani kono no mbirɗani rafi ɗo jongo wona ɗo jongo gila tomam ɗaɗa waɗa attaque en dañjino hen probléme banggal alimentaire o noon baybas min mbaɗan waɗa ko mbaw sa fini kaccari so Allah aɗa few ɓoccoo ɗiɗi wona hay daray ma tappala pombo 100 francs piya hen ɓoccoo ɗiɗi e beurre sa pari ka gamiro o attaque so yehi ha midi ka piyo ngalla ha hirande kala ko yimɓe kedduno nenne wultinanma tottuma ha baybas bone kay yettima ha mbiya ka poɗɗo wadde jogonal ɗum fof mbaɗa géranma ɗum ndax mi joom akara o so fewndi kumtare makko haade makko yaltin yo ɓaten akara o addanma ɗo jongo joni ko jiɗɗa seeɗi ko ɗo jongo par ce que monsieur o wi raison pour laquelle o wino sah o yino ha wino so mbeɗa wawi ñamde ko wayno tewi en e fowa ɗum fo haali te gila garmi Allah ne seeɗi mi ñamani ɗo taw tew lawol gotol ɗum mi fawanimo ɗum mais alimentaire o moom wallam hen tan tawna wona règlement ye inchallah min kam kala ko potmi wadde kala ko wa galle o ñaami so Allah lamɗo jaaɓi maade min ndendu a faami boppo koño noon caggal ɗo no jeewo fowa sa ummima e posma ittu en totta nenne sodanma hen fowa defde kam ala probléme mo defane ha waɗa normal modi way min taw ko gonga bilam tewu heƴani hen saka fowa eyyi taw ka garɗo faytade kalnagam an faytade adduma ɗo an modi cihlagal man mine ma an kam a yejjit walla holto powɗa cihlagal ma e mine bay bas woppu sen kaali tan mbiyaka cihlagal tawi mbanmami éverde modi cihlagal tawi gilannaɗa ɗo ha hande a tottiran dépasse min tottira dépasse min ñammintuma ɗum fof ko cihlagal tawi modi artiri hakkille ma a yejjit enen duhdi ñalawma goto teƴƴeɗa coupette teƴani coupette wala yejjit ɗum enen mbaddi armi maçon ajal enen maddanno to enen jadanno guese joni a ari Dakar jiɗɗa wadde changement eyi bas te Allah ne seeɗi mbeɗa suurma de eyyi bas mbeɗa suurma eyyi bas min kam aɗan suura kam wawi ɗo kam an suurtiɗo hoorema te min kami korɗo bas mboɗo moole Allah an ka ñalluɗo ñamde ko mbimami ko nane guila pinɗa a fi ɓoccoo ɗiɗi ayi a fiiɗo pot ngalla fof koye yeesam wallahi ɗum wona haydara ƴeew min noon ɗum fof mi waɗani ɗum mboɗo moole Allah woppam mi yeeda noon eyyi woppam mi yeeda woppam mi yeeda alimentaire sa yiiɗi yaltinanta e poche ma waɗano sikkat min mi hoccata kalis o walla ka cikkuɗo min tam yalti kam koccuɗo kalis o bas min mi hoccani kalis o walla e jirte yilagal mine ma cihlagal men haydara cihlagal men haydara walla no seeɗi ɗo mama acca noddi kam wi kam ar jippoɗa yam mbimom mudan damal mudan ɗum la porte est grand ouvert sa welam jaaha mi temi jagganima mi watta ɗum kono somi waɗi ɗum taw ne soofi so waɗi ɗum taw ne soofi mbeɗa andi ka korɗo mi tambintama e haala nenne mbiyamo yo woytinenam ko heddino hanki ko anen yo wallam hen tabi Allah baba a waɗa feere jawten uli al kafirun en ɓooye oɗo uli al kafirun uli ayyuha al kafirun la abudu wona baba wona ma abudu ko la abudu ma tabiduna ha ɗon haal waleykum salam kali mbaɗa tampere jam tan e haɗo galle ceerno Chérif en mi ara a yalta eyi mbaɗa jogue ma haaji 2 minutes a jogue ma haaji 2 minutes eyyi Kaly haajo ko haaju jam aɗa haali si nda sunɗu mi luwat ɗum
min an ko suudu wotoru lummami ɗo woni nduɗo suudu caggal noon ete ari suudu luyrannomi ɗum ko 30 000 te kala tottiro caution 2 mois way caggal an mi wawama waɗande 30 000 a waɗat 20 000 mbaɗa affaire totta kam caution 2 mois koye caution ji gonmi rokkam a nani de kam je totta kam ɗum ɗo 2 mois wadde somi faami eyyi si garɗo ɗo bamum Dieynaba ko tottorowo location e galle he kaw min mi famani min cikumi si min no jeyrama e galle kanko noon o jeyra e galle par ce que ko esam ko ese si wona esam si ko ese par ce que mina si tomin goni esiraɓe kanko rokki baade debbo min ko wonde kam hen te Dieynaba nane galle ko ɓii ko mimi ɗum tahi lummami an e Dieynaba suudu si mi wawmo lubde suudu kam luwomo caution 2 mois totta kam moƴƴi eyyi moƴƴi wona 2 mois mbiɗa eyyi min tumami nadde foof mami naat toon mi ƴetta caution 2 mois mi tottuma ɗum te hoto leel non leelata eyyi kono kam ganda hunde wonko ganda sa waɗi ɗum eyyi ne wawi bonnude nguru ma te kanko to ummi to Nouakchott kamɓe foof maɓe ganda ko mbaɗɗa ko wona lawol te ne wawi bonnude nguru ma min ko wondi kam hen kalit yo nguram bon armi haalama ka anda min nguram boni feeral nguram boni bagodin nguram boni ñaabina nguram boni mbahe boni ka heedi so boni Nouakchott ko wondi kam hen moƴƴi nguram bona ha e nder gallam min jeeyi galle o eyyi ko an jeeyi galle o ko beeleɗa mbatta eyyi kono aduna noon wona ni par ce que hande a dañat tan janggo mbasa kaaliɗo an a wasani te si boyani ɗo kaw si addimo ɗo ko balɗe seeɗa tan won kayitaji o lijjita hay semaine o waɗani ɗo ko dutoto yo wonɗo 30 secondes yo wonɗo 30 secondes min woni mo luɓani mo min ko an mbawmi luɓe way si mi luɓani mo rokkam balɗe tati ala probléme mami addane yo yaw noon moƴƴi ala ɗum mbiɗa ma heɓ sa wiyam tan mbiya ala mo ala no ñamto eyyi ganda kam nguru ma ko boni Nouakchott ha laaɗi yo bon eyyi kaaliɗo yo haajam bon hen min galle oɗo guila mbaɗama ha ɗum kenkayeri o kam coɗɗo ciment mi rokkaka ciment gratuit feeruji kam coɗɗo ɗum ko min ko wondi kam e si ko an rokki debbo way min si rokkani komin debbo morma way yo ya ayyuhal kafir wona ba ya ba